dan jogo wasaaki wasi ne waytani on allah yiri do tiido ne di gumul jabi allah yaddani dan jonde wasi wasi wayti simiti dimiti badiro yoni bal ko hen yo faamani ko nan jame te jode esar ro dunya ko haji jabra ila nan tan do baro idani so yimbe fo pewji di kongori kawri ganni hoddiro allah fel matudum benna taradani hoddiro na fel na bedo ne do wi anni no belni fenni takar be kani faltani jara wa subhanahu wa taala muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngidan mo berne mum seka yo allah tin baniraɓe rewɓe ceerno Ousmane ha e madina jaayɓe wuuro ceerno Demba Hawa wuuro ceerno Mahamadou Gori Diallo ɓurɗo lirde ceerno Hamdou Bidiadji ha galle ceerno Demba o wi heɓe gandi kam o wi ɓooyani ñanden itimam galle ceerno Mahamadou ceerno Hamdou Bidiadji madina jaayɓe o wi haɓe beltini kam kala saha o wi en kawri ha to gumba law fo ko weltanade allah weltanade nabi sallallahu alaihi wasallam fijaaji o wi ko be ñamannoɓe hay soɗade ɓe coɗade ɓe nan daare men tan hay yoma ɓe belti on mowi wadde ɗum o wi Ziarra ceerno Mahamadou Souleymane dungalaw mamum ha gaka e gandi mamum ɓe hewani ha e lejjo kono ko jon ko jon baaɓe o wi ɓe beltima kadi minana moon kadi ha Ziarra fuse yo allah yoɓ mawɓe moƴƴere yo allah yoɓ mawɓe moƴƴere yo allah yoɓ jinnaɓe moƴƴere o wi oɗo ko Ziarra ceerno men ceerno adama aissa tall nene mun cheikh oumar foutiyou tall eɗen gandi debbo wonta jibin hono cheikh oumar foutiyou tall ha dargal daro allah rokkima ɗum kanko woni jibinaɗo ene hoori alarba yaawa battiniɗo e lewru yaawa enen mbiyata sobaɗo kanko dañi gila ko ruhu kala jamma alkamisa ene jofi ala juma ruhu o waaloyto ko makka so weeti juulde e jiyaɓe allah ɓe juma ko ɗum waɗi sanga e sangaji meeɗi wadde sanga e sangaji gando o wi eliman boubacar kan gando mo dimat jeere waalo gumɗo gite mumani ɓernde ana woni nage dimartede waalo kala alkamisa e sahaji ma e ñalawmaji ma mbaloyta ko makkatinmo kartuma suudu ka baytil haram waɗi jammaji e sangaji pottuɗa e ruhu cheikh oumar foutiyou tall mbiɗa e ruhu assalamu aleykum ruhu cheikh oumar wi aleykum salam